courant woni passal normal quoi. Min darama parfois honto tolliɗa e am mi fadum rewɗo wayde hoore ma so wiyete banni min kam mi faalma okkude suudu à cause de Selma. min noon sittini heɓi confirmation par le gynécologue on mi wari yaay muɗiɗo nakam on wona ɓinguelam abi ko reedu nekko ko haalanno ko fof ko gonga o maire ala ko waɗata sowona yaltidde e mum o jooɗi ke lebbi ase way tu aɗa haalnami raboji ittulume hakkille ma ko min waɗma ɗum pour me ɗum ɗo yo jimdu bonnu rendu mi waɗatimo ko an saabiɗum e ɓimin men wona hoorema haɓi juuɗe en maayi anani wallu kam o yere ha waɗi